وأن الكلام عندني ولا تبي كونك لها إلى بلا وأودافا وآدم بين الماء والدين نساء آدم بين الماء والدين نساء وآدم بين الماء والدين نساء وآدم بين الماء والدين نساء صلوا على النبي أحمد يا ربي أبيهم أحمد يا فعال بأحمد بسم الله تو بانغي غولي e bisimilla to bange demgal bisimilla bange golle ɓuri forde e bisimilla bange demgal ɗum ɗo joni ngal jaɓɓugal ɗe jeese lerde tindini nana wiyami ceerno aliyu bisimilla ma e wuro he ko wuro ma nana wiyami noon bisimilla mo demgal o gaccen ha gaynen golle ɗe on saga bismoɗen on bismima machallah jaɓɓugal ngal holliri bismago tawɗen fof ko feewi alhamdulillahi enenne waɗanaɓe ɗumɓe woto donken enenne jooɗade eɗen mantaɓe wiideɓe ɓe jarama so neɗɗo remanima renanima soñanima artiranima sokkanima sottanima defanima an aɗa dani tan ala ko mbaɗɗa hen hay batte rottanima ɓattinima addi coɗorɗam addi foof a ferlima a ñaami ha a haari an aɗa ronka wiide on kam jarama bandiraɓe ni ɓe mbayi emen tawɗen ko fof fewnama ɗiggi fof feewi ha feewi heddi tan keɗen ñaama en tampani haydara sa ƴeewi mayde nana aɗa yiya mayde nana te ko toon diine o foccoto mbiya so yiɗimi maaya diine o foccot tan jaaha mbareɗa walla mbara walla mbareɗa fof ala fof tampere nde a yiyani enenne waɗanaɓe noon ɓe woto donken jooɗoɗen ha joni eɗen mantaɓe mbiyen ɓe jarama kadi cheikhna hamda tidiani sarif ƴettude ɓoggol haɓɓa e dande mum haɓɓa e leggal kolowlowal woto ɗanade ɗum fof ko hokke lawol ɗum fof ko ha daɗen kala almudo makko naati hen enenne woto donken joɗanade ɓe mbiyen Cheikh Tidiane a jarama Cheikh Tidiane jarama mawɓe men ɓennuɓe ɗeɓe en ji ala tampere nde ɓe tampani ko wayno Cheikh Oumar Al Fouti en ala fof tampere nde tampani ala fof no yiɗirani diine o yaaha dow diine o daro enenne bandiraɓe woto donken joɗade mbiyemɓe ɓe jarama ceerno ɓe jarama de ɓe kolli en lawol ɓe mbaɗani en lawol yo Allah rokku en rewde e maggol yo Allah rokku en rewde e maggol sen dewi e lawol he toɓe naati to toɓe payi to ko toon tan paaden yo Allah rokku en noon rewde e maggol yo Allah dandu en selde yo Allah dandu en selde lawol ngol Cheikhuna Oumar Al Foutiyu Cheikhna Ahmada Tidiane en pewni ha feewi alhamdulillahi ɗon yoni alhamdulillahi ganniɗen ko mantude nelaɗo paamen tawde tan jiɗɗa ko weluyi Allah keɓa ɗum ko yaawi mantu rasulallahi sa ƴeewi sa yurnima deftere Allah nde gila alif lam mim ha bi rabbinnas sawi wona ñawoje ɗe kay sa ƴeewi fof sifato ko rasulallahi fof sifato ko nelaɗo ɗum woni nene men Aisha meeɗi namnede hol jikkuji rasulallahi o wi jikkuji nelaɗo hulgu wal qur'ana sa ƴeewi qur'ana tan ko woni jikkuji nelaɗo alhamdulillahi mantu nelaɗo tan gonɗen koye jarde nelaɗo sa namnama hol gadiɗo wadde mawluda Allah subhanahu wa ta'ala hol ko woni mawlud kala histoire gurdam
nelaɗo mboɗo sikki ɗum woni mawlude ɗum woni qur'ana fof sa ƴeewi ko ɗum yahata histoire nelaɗo tan haalata jikkuji nelaɗo tan kalata ndeke hol gadiɗo wadde mawlude manten rasulallahi manten rasulallahi sa wi tan mawlaya paama ko Allah tikkannoma ko pop wonɗo andi adana ara sa wi mawlaya tan o huccitema bisimilla omo ƴeewa holko kalta sa wi mawlaya eywa salli wa sallim o ari a heeɓi weluye makko omo ƴeewa holto yoftinoyta sa wi ala mouhammad a wima a yarlama a yafama arwande gila arwande jondema gila ɗon jarleɗa jaafeɗa est ce que rasulallahi ɗum woni tawi tan ko jiɗɗa ko Allah welto e ma ko yaawi tinno mantu rasulallahi ɗum woni salatul fatih lima uhliga ɓurdi salatuji ɗi fof holɗum matu gonɗo hen o est ce que salatul fatih ɗum wi sa wi allahumma ay Allah ri sa wi salli o yettima omo ƴeewa holto jaata sa wi ala sayyidina allahu akbar ala sayyidina e dow kohowo amen o alhamdulillahi o andi ndeke on gondi tawde mbiɗa ko ala sayyidina on gondi holto fawi ala muhammadin e dow jettaɗo o hol on alfatihi uddiɗɗo an kam holko udditi lima ughliga ko sokino fof Allah wonno ko ga tagore woni ga nelaɗo softi mbawɗen yaade to Allah subhanahu wa taala alfatihi lima ughliga ina heddi dey wal khatimi lima sabaga salatul fatih naññat la sarana tan naññat yimɓe est ce que salatul fatih paamen salatul fatih way e bakkat kono mbati ndulaldi oɗon mbati haaju mbati ndulaldi heyɗudi so tawi soynima ñuñu walla kowengel no toɗɗorto ɗum ni paamen salatul fatih ko noon toɗɗorto bakkat ɗum woni min mbi tijaniyanke ala bakkat wallahi wala bakkat birdowo salatul fatih on ala bakkat wawa wonde birdowo salatul fatih daña bakkat ala wawa wonde ɗum woni mouhammadul bikri on duuɓi 50 omo naati halwa ɓe jogui himme baba ɓe jiiɗi Allah omo ƴeewa hol salatuji ɓurɗo forde e salatuji omo yiilo duuɓi 50 omo naati halwa omo yiilo yalla rokkuma salatu ɓurɗo dendagal salatuji fof nde ɓattoyi hankandi ɓattoyi o tinani tan haw yi alluwal kanŋe ene winda hen salatul fatihi lima ughliga ɗum darna yeeso makko dari fodde feccere haw huñi o wiya ko oɗo salatu ɗon noon o wi billahi alladi la ilaha illa huwa so tawi neɗɗo jangi salatul fatiha yebre wotere so a naati jeygol yo aro poñami mi mouhamadoul bicry yo aro poñami eyyi alhamdulillahi o wiya noon an ɗay ko an hokka kono jomum ina aroya cheikhana ahmada tidiani an noon totta an ñaagui an totta kono paama jomum ina aroya alhamdulillahi cheikhana ahmada tidiani eyyi ko enen dokka salatul fatih est ce que salatul fatih est ce que salatul fatih ɗum woni manten rasulallahi ɗum woni jeyaɓe Allah mbatta hirde no mbaɗirten ni ala ko salatul fatih tan saabu sen jimi toon nelaɗo hirde to en manti nelaɗo min mi wiiga allahumma salli ala sayyidina madhouari ɗum mawlud nan ɗon nuni e nan ɗon mimi e nan ɗon ala sayyidina he fof nan toon madu fof naati fof nan ɗon soomi burdi en hamsi en fof nan ɗon naati ala sayyidina alhamdulillahi est ce que salatul fatih yalla rokku en jeeyede e yimɓe salatul fatih ɗum noon ɗaɓɓen hen weluye Allah ɗaɓɓen hen yurmede Allah ɗaɓɓen hen haajuji men
yo Allah humtan en sabu daraja rasulullahi sabu daraja rasulullahi bisimillahi kuñiiɗo jimol jaabo wongol worɓe e rewɓe sukaaɓe e mawɓe yo jaabo rewɓe ɓe noon yo mbaddade less enen mbaɗen daade mbawde koye yo Allah wallu yo Allah wallu اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجمها منها أرس حقائق عين النهار لهم سوارك التام نصر اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكم العام إفادتك منك إليك إهادة نور صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة للعائدة بمركز الفهم والمعاني وأن بالأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق الأصلح بوصول الأرباب المالية لكل متعود من المهول والعواني ونور كلام عندني ولا تبي كون الرهائن بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تدخلها منها رؤوس الحقائق عين المعارف سراجك التام فاسمع اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكم العام إفادتك منك إليك إعادة نور وطمسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائدة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمين صاحب الحق الرباني البرق الأصلح بفصول الأرباب المعنية لكل متعرض من الفهوم والأواني ونور كلام عندني ولا تبي كونك الهائل بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رؤوس الحقائق عين المعارف الأقم سراجك التام اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق بكل العام إفادتك منك إليك إهادة نور وطمسا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.